Al faslul khamis, keerol jowaɓol ka Minhajul Muslim, darsu 1. Ɗo no juuti ko be waɗen darsu 1 e darsu 2. Darsu 1 on ka faslul khamisu ka Minhajul Muslim. No yewta en fil adabi needi ne'agol ma nafsi wondude e wonki mum kin kadi. Wonki ma kin kadi no mari haqqeeji e junngo ma. Yu'minul muslim, julɗo on o gomɗinay bi anna sa'adatahu, wonde no maloore makko nden, fi kilta hayatayhi, hino e nder ngurndanji makko ɗin ɗiɗi kala. Si o malaama e laahara tun, o malaaka aduna, haray no manki seeɗa, kono ɗon ko seeɗa. Amma si o malaama ka laahara, o malaama ka aduna, o perdi laahara, ɗon kan haray o perdi few. Ko haani kon non, ko yo o male e ngurndanji ɗin ɗiɗi kala, naa yo huunde majji perdi mo. Al ula wa saniya. Aranan ɗan e ɗimman ɗan. O faama wonde maloore makko nden mawqufatun, ko nde dariinde, ala mada ta'dibi nafsihi, e dow fontande ne'agol wonki makko kin, wa tatyibiha, e laɓɓingol ki, wa tazkiyatiha, e laɓɓingol ki, wa tathiriha, e laɓɓingol ki, ko gootum. Kama anna shaqa'aha, wano woniri non malkiseede wonki makko kin, manutun, ɗum ɗon kadi ko ɓaari ɗum, bi fasadiha, e bonugol makki, wa tadsiyatiha, e tuunugol makki, wa khubuthiha, e soɓugol makki. Wa dhalika, ɗum ko anndorta, lil adillatil atiya, ko ɗi dalilaaji wonɗi arde ɗo. Qawluhu ta'ala, daalol Allah ngol ko aranu, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Gomɗii malaama on laɓɓinɗo wonki mum, gomɗii perdi hayri on tunninɗo wonki mum. Wa qawlihi, innal ladhina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha, ɓe mawnitini ga e jaɓugol ɗe, la tufattahu lahum, udditantaake ɓe abwabu samai, dambuɗe kammuli ɗin. Ɓayle aljannaaji ɗin ga kammuli dow woni. Si wi'aama dambuɗe kammuli ɗin udditataake, holli awalegoy ko on tigi naatta aljanna, yo Allah dandu en. Wala yadkhuluna aljannata, ɓe naatta aljanna, hatta yalijal jamalu, haa ngelooba naatira, fi sammil khiyaati, e nder wuddere meselal. Hiɗen anndi non hay hondu heƴataa e wuddere meselal. Wa kadhalika, ko onon ni, najzil mujrimin. Lahum, no woodani ɓe, min jahannama, immorde e jahannama, mihadun, daɗɗudi, ko ɗum ɓe firi ley, firashun. Wa min fawqihim, no sengo dow maɓɓe, ghawashin, cuddi, plafond, ay aghtiyatun kal lahfi, suddoodi, wano plafond. Wa kadhalika, ko onon ni, najzi zalimin. Walladhina amanu wa amilu salihati. La nukallifu, men fawa nafsan wonki illa wus'aha. Ulaika, ko ɓeyɗo, ashabul jannati, woni yimɓe aljanna ɓen. On yii ko ɗum ɓe firi ley ka illa wus'aha, ay taqatuha, embere taqa makki on. Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Wa qawlihi wal asr, mi wondiri jaman, innal insana, ande no neɗɗo fap, la fi khusrin, mo nder perde, illa alladhina, si wona ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, wa tawasaw bil haq, wa tawasaw bis sabr. Yo Allah waɗen jeyaaɓe e maɓɓe. Suratu Asr. Wa qawlu rasul, e maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, on yi onon ɗo mofte an ɗen, ko ɗuɗuɗo wo kullukum, on fop mo, yadkhulul jannata, o naata e aljanna, illa man aba, si wona on saliiɗo naatude e aljanna. No ngalɗini, sahaba ɓe landi hen, wa qalu, ɓe inni, e Nelaaɗo, wa man yaba, ko mbo saloto, ya Rasulallah? Qala, Nelaaɗo maaki, c'est très simple. Man ata'ani, kala ɗoftiiɗo lan, dakhala aljanna, wa man asani, kala yedduɗo lan, faqad aba. Haray gomɗi o salike. Ɓa goɗɗo naatata aljanna, himo yeddi lan, himo salani lan. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, kullu nasi, dendanangal yimɓe ɓen, yaghdu, hino dawde. Fa bai'u nafsahu, ko yeeyowo hoore mum. Fa mutiquha, o rinɗina wonki makko kin. O ittaki e yiite, aw mubiquha, ma o halkoyaki, o unayake e nder yiite. Yo Allah waɗ en renɗinooɓe wonkiiji mum ɗin itta ɗi e yiite. Amin. Kama yu'minul muslim, wano neɗɗo julɗo on gomɗinirta, bi anna ma tathiru alayhi nafsu, hino jeya e dow ko wonki laɓɓinirte hoore mum, wa tasku, ki laɓɓine, huwa, ko woni ɗum, e hasanatul iman, ko laɓegol iman on. Wal amali, e golle, as-salihi, moƴƴe ɗen. E wa anna ma tatadassa bihi, e wonde konko ki tunninirte, wa takhbuthu, ki soɓa, wa tafsudu, ki bona, huwa ɗum sayyi'atul kufur, ko bonugol keefeeru ngon, ko ngu keefeeru bongu, wal ma'asi, e ɗi gejji. Qala ta'ala, Allah daali, wa aqimi sala tarafay nahari wa zulfan min al-layl. Ñiiɓu e julde nden ka seraaji ñallal. Fana e alansara woni ko faanda. E wa zulfan e taƴere min al-layli immorde jemma futuro e geƴe faanda. Innal hasanati, andu no moƴƴi ɗin ɗo, yudhibna sayyiati, ɗi naɓay bonɗi ɗin nani. Wa qawlihi, bar sukoni rana korni woni ala qulubihim ka dow ɓerɗe maɓɓe ma kanu yaksibun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, innal mu'mina, ande no gomɗinɗo kañum tawi ko gomɗinɗo ko gonga, idha adnaba, so waɗi tun, so faggitike tun, so bakkondini tun, danban bakkato, kana laatoto, nuqtatun, neɗɗo on, neɗɗo gomɗinɗo on, so bakkondini bakkato, kana laatoto nuqtatun toɓɓere sawda ɓalere miri fi qalbi ka ɓernde makko. Fa in taba, so tuubi, wa naza, o sortike, o iwi e toñe ɗen, wasta'taba, o tuubi, sugila qalbuhu, ɓernde makko nden loote ɗum heefe ha laaɓa. Wa in zada, si tawi tun o ɓeydi bakkato on kadi, zadat, toɓɓere ɓalere nden ɓeydo. Hatta tughliqa qalbuhu, ko ni o ɓeydirta toɓɓere ɓalere nden ha ɓernde makko nden lanne sokede. Ko ɓen Alqur'ana wi en ka suratu Baqara to, "Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun azim." Allah lanni suddude ɓerɗe ɗen, o fermi lande kadi, lanni waaju natata. Kulol Allah natata. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on dandu en. Naam, kon to wonde. Fadhalika, raanu, nden kornande, ko nden kornande alladhi won nden qala Allahu nde Allah yewti fimu, kalla sikoni, kalla acce bal koni raana kurni woni, ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wa qawli e wiigol mo, "Ittaqillaha, hulu Allah, haythu ma kunta, kala ka laatiɗa, watbi sayyi'a, jokkintina bone on, hasanata, moƴƴere, tamhawha." Moƴƴere nde monta e bone on. Sa waɗi nguddan, a andi pellet a sifori nguddan, jokkintinir sadaka. Si a woni, waɗaynoɗo zina, waɗaynoɗo bone, jokkintin horugol sunna e horugol farilla, juulugol farilla e juulugol sunna, e ittugol sadaka farilla e sadaka sunna. Ko zakka on woni sadaka farilla. Ko waɗɗa volonté okkuɗa goɗɗo, ko ɗum woni sadaka sunna. Jokkintinir ɗum. Ɗum ɗo ñaamay boneji ko wannoɗa beere, ko yarnoɗa, zinaji ko waɗunoɗa, fukkugol wakutuji ko waɗunoɗa. E kadi, sa jaɓi wa khaliqin nasa, ngikkinor yimɓe ɓen bi khuluqin hasanin, ngikku moƴƴu, ngikku labangu. Ɓe laafi non. Min ajli hadhihi, ko immorde sabu ɗiɗo, ya'ishul muslimun, ko julɗum wurata, amilan, himo golla da'iman, ko duumi ala ta'dibi nafsi e dow ne'ugol wonki makken, wa tazkiyati e laɓɓingol ko, wa tathiriha. Id ko waɗi hiya ko kiiɗo wonki awla ɓuri hanude man yu addabu e nder ɓe o ne'ata o toppitoto fi mum ɓen fof ko wonki kin ɓuri jogade priorité. Sabu si kiiɗo ne'aki ki wata ne'ude ɓiɓɓe makki on ma ɓeyguli makki on. Fa ya'khuduha, o nangiraki, o jogitorake bil adabi neediji al muzakkiyati laha laɓɓinay ɗiki. Wal mutahhirati e laɓɓinayki li adraniha tundeli ko woni kon e makki. Kama yujannibuha, wono woɗɗinirtake, kullama yudassiha, kala ko tunnintaki. Wa yufsiduha, bonnaki, min sayyi'il mu'tiqadi, mu'tiqadati immorde ko ɓuri bonde aqidaji. Wa fasidul aqwali, ko ɓuri bonde konguɗi, wal af'ali e golleli. Yujahiduha, o tinnoraki laylan jemma, naharan e ñalorma. Yujahiduha, ko ɗum woni o tinno e makki, o ɓiƴaki laylan wa naharan, jemma e ñalorma. Wawo on ala ɗo, kono wawo no hani ko laylan wa naharan. Layla nahara, ko ɗum ɓe waɗi ɗo. Wa yuhasibuha, o werefiyaki, o kontaki, o kalkilaki, fi kulli sa'atin, e kala sa'aji, yahmiluha, o rondaki, e bihamliha, sabu fawgolki, sabu rondugolki, ala fi'lil khairati, gollugol ko moƴƴi. Wa yadfa'uha, o duñaki, ila ta'ati, o naɓaki e doftare nden, tafan hattirde e duñugol. Kama yasirfa, wono yilirtaki, ani sharri, o ittaki e bone on, wal fasadi, e bone on, sarafan, e yilugol. Wa yarudduha, o ruttaki, radan, hattirde e ruttugol. Wa yatba, o jokka, fi islahiha, e kala ko moƴƴintaki, wa ta'dibiha, e newgolki, li tathura, fi yo laaɓa, wa tazku, o laaɓa, al khatawati taliya, e ɗiɗo laawi wonɗi arde. Alif, alif on ko laawi honɗi e rewata ha o laaɓa, at-tawbatu, ko wongol tuubo o rutto daiman, On tigi jaɓa no mari bonnere, o tuuba, o rutto. Wal muradu ko faanda minha e tuubugol, na haɓɓugol haɓɓere goro naɓa ka juulirde, inna wa mi tuubi nani, wona ɗum. At-takhalli ko sortagol iwa, an sa'iri dhunubi e dendanangal bakkatuji ɗi, wal ma'asi e gejji ɗi. Si ɗa wowi wujade produit accita, ɗa wowi morade mes accita, hiɗa wowi tokkude peɗa accita, hiɗa wowi salmondirde e worɓe janamɓe an hunde na e ma accita, hiɗa wowi jentagol musique e ndarugol filmuji porno, filmuji no zina waɗirte accita. Hiɗa wowno juutinde conci an gorko accita, hiɗa wowno fimude accita, hiɗa wowno yarde beere accita. E kala en wata kontude fof ko raɓɓiɗi kon, ɓana yo tammen on ñaamo. Wanna dam e ninsugol, ala kulli dhanbin e dow kala bakkatu e salifin feƴƴunoɗo. Hara on tigi wonali e joɗotoɗo fillito. Yo, mene on gerata ko men geral, mi yino hitande karire. Hari mi waɗayno ɗum, mi waɗayno ɗum, mi waɗayno ɗum. Ɗum ɗo ko mande hollu ɗum, o ninsa boneji ɗi o wonno wadde ɗin. Ko accetiri ɗi ko ba feere ala. O joɗo o ninsa e fi majji, ha feƴƴita. Wal azm e fiɓugol, ala admil uda e dow wasegol, yiltitagol ila dhanbi faade bakkatu aduna, fi muqbilil umri e nder ko fewtiti kon, e awalego e nder ko woni arde kon e gurdam makko ɗam. O fiɓa ɗum wattatale aduna. Wa dhalika ɗum non li qawli ta'ala ko sabu gollitirgol ngol daalol Allah ɗo. Ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Tabu, tubu e laaɓɗo pos. Ko woni laaɓɗo pos, ko igol e bakkato ronka kadi yiltitade e makko. Wondude e ninsugol ko tawi kon waɗimo. So on waɗi ɗum, asa no tanƴina rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum, o naada on jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah daali wa tubu, koni tuube ruttoɗon ila Allahi. Jami'an on dendagal, ayyuhal mu'minun, la'allakum tuflihun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah maaki, ya ayyuhan nas, tubu, tuube ruttoɗon ila Allah. Fa inni, sabu on yiilan min, atubu, miɗo tuuba rutto fil yawmi e nder ñallal ngal mi'ata marratin, ko yata laabi 100. Kono no ɓuri few. Ko ɓay woni goɗɗo duwaka wolde moƴƴi mum ɗin fuu. Wa qawli e maako nelaɗo, man taba, kala tuubuɗo, qabla tatla shams, ko adi nange fuɗirde, min maghribiha, ka hirnange magge, ko ɗum ko fanda ko adi darngal darade. Taballahu alayhi, haray Allah jaɓanaymo tuubu buye o. Wa qawli e maako maɓɓe kamɓe nelaɗo, inna Allah, no Allah azza wa jalla, yabsutu, imo fonta, yadahu, jungo makko ngon, bit tawbati, fi tuubugol, limasi'i layli, o ɗo bonnuɗo jemma, ila nahari, faade ñalorma. Allah fonta e jungo ngon ñalorma fi bonnuɗo jemma yo tuubu. Kono ko no ɗum waɗirta? Ñallal ngal a waaliji bonnude jemma on. Ñallal ngal kadi a waali hilnagol ɗaɓɓugol mbuuɗi, e waɗugol rendez-vous ji bonɗi, e ma ɗum waalagol ɗaano hira, e yeebugol wakutuuji makko. Wali musi'i nahari, himo fontana kadi jungo bonnuɗo ñallal ngal, ilal layli, faade jemma fi on tigi tuubu. Kono ko honno non jaɓiranteɗa tuububu ye jemma fi ko bonuɗa ñalorma? Jemma on peetu hiɗa amude, jemma on peetu hiɗa wadde jina, jemma on peetu hiɗa yarde beere, ma jemma peetu hiɗa waali, hiɗa ɗaani, hiɗa hirde. Ko ni Allah gerdata ta jemma be jemma, ñallal be ñallal, hatta tatlu'a shamsu, ha nange ngen fuɗa, fuɗira min maghribiha, ka hirnange magge. Jaka. Wallahi kala e men yaaduɗo e muɗum bakkatu ka Allah tawi o tuubali, o yaafaka ka aduna ga, haray miɗo wawi wiide en tewi. Yo Allah newina en tuubugol kala jemma e kala ñallal. Wa qawlihi, e maako makko Allahu ko Allah shaddu farhan, ɓuri sattude weltare. Bi tawbati abdihi, sabu tuubu bi e jiyaɗo makko al mu'minu gomɗinɗo. Si o tuubi, Allah no weltora ɗum, min rajulin, di gorko, fi ardi, e dawwiyatin, wonɗo e leydi weddindi, muhlikatin, halkayndi ka kulle woni. Ma'ahu, tawa no wonde e makko rahilatu, mbaɗɗateri makko ndin, alayha, ino e hoore mbaɗɗateri makko ndin, ta'amuhu wa sharabuhu. Fanama, o waalo, o ɗaano fowtagol, fastaygaza, o finoya, wa qad dhahabat, tagom ɗi jaka mbaɗɗateri ndin haɓani. Talabaha, fa talabaha, o ɗaɓɓita ndi, hatta adrakahu, ha o hewtito, ha hewtitomo. Al atashu, ɗon ka kan, mi mana o ɗaɓɓita ɗum ha o laha. Thumma qala, refti o inna, arji'u, yo mi rotto, mi hoota ila makani, faade nokkure ande mi ɗaanino nane nde mi tawi puccu ngu yehi. Alladhi, nden kuntu fi, nde mi laatino e mum, fa namu, mi ɗaano ɗon hatta muta, ha kam mi maayo. O waɗa ɗum. O ara fa wada rasa, o wallina hoore makko nden ala sa'idi ka, e dow sogone makko, ka juuɗe makko, legoy o awlo juuɗe makko ɗen, legoy o ɗaano liyamuta fi o maayo. O ɗaano, o ɗaano tun fastay gaza o finoya. Wa inda o tawa hija ka hino takko makko no dari ɗon rahilatu mbaɗɗateri makko ndi. Tawa kadi wa alaya hino hoore mayri, zaadu njooɓo makko on fop, o taamu e ñaamete makko on, sharabu e njaram makko ɗon, o tawa hunde bonaali. Hakke ko fallahu ko Allah shaddu faran ɓuri sattude weltare, bi tawbatil abudi, e tububu e jiyaɗo makko on, almu'mini gomɗin ɗon, min hada di o ɗo neɗɗo bi rahilati ko hetti ko mbaɗɗateri makko ni wa zadi e njooɓo makko on. Pellet le hiɗen andi ha ka o ɗo weltoto ka. Awa Allah no weltano bonnuɗo tuubi ɓuri ko o ɗo weltoto ko. Miɗo wawi on wiide bonnowo tuuba wuri e sengo go'o. Hino wela Allah, hino ɓura yiɗede ka Allah, hino hitti ka Allah ɓuri mo bonnata few. Hakke ko tawata Allah hino yiɗi tuubowo. Wa ma ruwiya e sabu kon ko filla min annal malaikata no malaika ɓen hanna at Adama, ɓe fele sutuno baba Adama, bi tawbati sabu tubuɓe e makko on, lemma taba Allahu alayhi tuma nde Allah jaɓanno mo tubuɓe o. Kono noon fele sutugol, ɗum ɗon ko haala français de, eɗen wi ko en waɗ pular. Awa bi maana, ɓe weltanino baba Adama. En gayni alif. Jon noon ba. Al muraqabatu, ƴewtagol e Allah moƴƴa. Wa hiya ko woni ɗum, an ya'khudha al muslimu, ko nde julɗo jogitoto nafsahu hoore makko, bi muraqabatillahi, e ƴewtagol Allah tabaraka wa ta'ala. Wa yulzimuha, o ganna wonki makko kin iyaha, faade e ƴewtagol Allah, fi kulli lahzatin, e nder kala leppango yitere, min al lahazatil haya, min lahazatil haya, immorde e leppangoji gurdam makko ɗan. Hatta yutimma lahal yaqin, ha o heɓa pellital yaqino, alego o heɓa asiri e natugol aljanna. Bi anna Allah, sabu Allah, muttali'un alayha, ko ƴellitiɗo e hoore golle makko ɗen. Alimun, ko anduɗo, bi asrariha, gundoji makko ɗin. Raqibun, ko ƴewtiɗo, ala amaliha, e dow golle makki on kanki wonki kin. Wa'imun, kanko Allah ko dariɗo ala e hoore wonki kin. Wa ala kulli nafsin, e kadi on tigi faama, yanayi e hoore kala wonki bima kasabat, ko ki faggiti ko, yanta e hoore makki. Wa bidhalika, ko sabu ɗum ɗo, tusihu, o wontirta, mustaghraqatan, e ko mutuɗo, bi mulahazati, e ƴewtagol watta yili, jalalillahi, e mangural Allah ngal, wa kamali, e timmal makko ngal. Sha'iratan, hara ko so'owo, bil anasi, e sabu ittorgol wula, fi dhikri, fi jantagol andita inde Allah. Wajidatan raha, ko heɓowo weltare fowtere, fi ta'ati, e nder ɗoftare Allah nden. Raghibatan, hara ko wonki kin ko ki lerɗanki, fi jiwarihi, kawtinoyagol e Allah. Muqbilatan, ko ki fewtutuki alayhi ka Allah, mu'ridatan, ɗurniki, amma siwahu, kala ko tata hina Allah. Wa hadha ma'na islamil wajhi, a ko ɗum ɗo ni firo jebbigol yeeso mum ngon fi qawli ta'ala ka Allah daali ɗon. Wa man ahsan, ala ɓurɗo laɓede dinan dina, mimman aslama, yetti o jebbiɗo wajahu yeeso makko ngol lillahi, wa huwa muhsinun, ta kadi ko moƴƴinɗo golle. Wa qawlihi subhana, wa man yuslim, kala jebbilɗo wajahu yeeso makko ngon ila Allah, faade ka Allah, wa huwa, tawa kanko muhsinun, ko moƴƴinɗo golle, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haray o ɗo jogitike ɓoggol tiiɗungol ngol. Wawa ko ɗum ɗo aynu woni tigi, tigi, tigi ma daa ilayhi Allah, konko Allah tedduɗo towɗo ta'ala on woni ko noddi e muɗum. Fi qawli, e nder dalal makko, "Wa alamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdaruhu," rene e makko. Wa qawlihi, "Wa kana Allah," Allah laatike ala kulli shay'in, e dow kala hunde, raqiban, ko ƴewtiɗo. Wa qawlihi subhana, "Wa ma takunu," a wonata fi sha'nin, e nder fiyake, "wa ma tatlu," a jangata min immorde al-Qur'ana, min Qur'an immorde e jangi, "wa la ta'maluna," on gollata min amalin, "illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi." Tuma nde waylitoto ɗon e nder gollal ngal. Wa qawli alayhi salatu wassalam, "Ubudillaha," rew Allah, "ka annaka," a sikka en tarahu ɗa suti Allah. Par ce que fa in lam takun tarahu, sa laatake an ɗa sutimo, a fa innahu, kanko kañum yaraka e mo sutima. Wawa ko ɗum ɗo, nafsu woni tigi, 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 ma daraja alayhi, ko rewno kon e muɗum, ko natirno ko e muɗum, as-sabiquna, ɓe ɗo feƴƴuɓe, al-awwaluna, aditiɓe. Man salafa, immorde e feƴƴuɓe, hadil ummati, e ɗe ɗo mofte men, as-salihi, moƴƴude. Idh, ko adi akhadhu bihi, ɓe jogitorino ɗum ɗo, anfusahum, wonkiji maɓɓe ɗin. Hatta tamma lahum, haa timmani ɓe al yaqinu pellital ngal. Wa balaghu, ɓe hewti darajatal muqarrabin, e darajaaji ɓattinaaɓe ɓen. Wa ha hiya dhi atharuhum, e ino ɗo joom batteeji maɓɓe ɗin, tashhadu lahum, ino seeditanooɓe ɗum. Awwalan, qila, wi'anaama lil Junaydi rahimahullah, wonande o ɗo, yimɓe ɓen innani mo, ene, bima yusta'anu, ko fii honno waɗi an hiɗa wallinora, ko honno wonɗa wallitorde ala ghaddil basar, e dow hippugol gite ma ɗen e ɓe rewɓe jananɓe alaaɓe ndaarde an, ko hongal wonɗa rewrude, ko hongal wonɗa aafirde, haa tawi hiɗa waawi ɗum? Ɓe lanndi mo ɗum. Himo jaabaade. Enen worɓe hedditiiɓe ɓen annden, surtout enen wonɓe e nguu jamaanu ɗo hannde. Qaala, wi'i, bi ilmika, ko sabu anndugol maaɗa, anna nazara nazira, e wonde no ndarɗe ndaaroowo on, ilayka, faade e ma, wonɗo ma ndaarude on an, ko yaa faamu, asbaqu, ko ndarɗe on ɗon ɗen adoto ma hewtude, ko ɗen ɗon ɓuri yaawude, ko ɗen ɗon adoto hewtude, min nazarika, di ndarɗe ma ɗen an, ilal manzuri lahu, faade kon ko wonɗa ndaarude. Ko yaa faamu, mo wonɗa ndaarude on, e wonɗo ma ndaarude on, ko wonɗo ma ndaarude on sutiiɗo man, ko gite on ɗon ɗen ɓuri yaawude de gite de an mo ndaaruɗa on. Mi anndaa si on faami ko yewta ɗo. C'est-à-dire, ko yaa faamu, gite Allah ko suti ma kon, ko ɗen ɓuri yaawude, di an gite ma ko ndaarirta kon goɗɗo. Anndi a accay on sey. Awa. Saniyan ɗimmum ɗum, qaala Sufyanu Thawri, o ɗo wi, alayka, no fawi ma, bil muraqabati, ƴewtagol moƴƴa, mimman la takhfa alayhi, on mo tata suuɗotaako e makko, khafiyatun, ko suuɗoto. Wa alayka, no fawi ma, bir raja'i, tijjagol, mimman yamlikul wafa, immorde on jogiiɗo hunnugol. Wa alayka, no fawi ma, bil hadari, reenagol, mimman yamlikul uquba, immorde o ɗo jogiiɗo lette. Salisan, qala Ibnul Mubarak, o ɗo inni, wi'ani li rajulin, gorko, o inni mo, raqibillaha ya fulan, ƴewto Allah moƴƴa, wattu yiili Allah ko yo kaari. Fa sa'alahu rajulu, gorko on lanndi mo anil muraqaba, kon ɗum woni ƴewtagol e Allah. Fa qala lahu, Mubaraka innani mo, kun, wonu, abadan, furay, ka annaka, sikka, an tara Allah, hiɗa reeni Allah azza wa jalla. Rabi'an, nayaɓun no, qala Abdullah ibn Dinar, kharajtu, mi yaltuno ma Umar ibn al-Khattabi ila Makkata, fi yawgol Makka, fa arrasna bi ba'di tariq, men fowti, men ɗaani yoga e laawol ngol. Fan hadara alayna, yaltiti amen ɗon ra'in, ayno minal ja'bal, immorde ka fello. Fa qala Umar, Sayyidina Umar innani mo, ya ra'iya, ko ay anno aynowo, bi'ina shatan, yeeyi men ɗo dammil, min hadhil ghanam, immorde ɗi dammi ɗi jogiɗa ɗo. Fa qala ra'i, aynowo on jaabi, he Sayyidina Umar, innahu, no ɗi dammi, mamlukun, ko ɗi jeeyaaɗi. Jeyɗo ɗi on no ton, min mi aynina. Fa qala lahu Umar, Sayyidina Umar maaki, ah, yeeyi yandi. Sa yeeyi lan, qul, a wi'anay li sayyidika, patron ma, akala dibu, bonoji ɗin ñaami kundam mun ɗon, aray ɗon no feewi ha. Fa qala al abdu, jiyaaɗo on inni, hehe, si mi woli ɗum o hooloto kanko. Ayna Allah, haray honto non Allah kañum woni? Mi maana min e Allah non min feƴƴindina honno, Allah waɗa lan non jooni honno, mi wi'a Allah honɗum? Yo, tawi Umar ko ɗum wonno ɗaɓɓude. Fa baka Umar, Sayyidina Umar wulli, wa gada, o dawi kisan, ala sayyidi ra'i, ka jon dammi ɗin o. Fashtarahu, o soodi o ɗo jiyaaɗo, minhu, immorde e on ɗon pullo. Wa ataqadahu, o rinɗini, wa ataqahu, o rinɗini mo kadi. Ɗon e ɗon. Ayi. Khamisan, jabun no hukiya fillah ma an ba'di salihin, wonde yoga e moƴƴuɓe ɓen. Annahu, ko woni no kanko marra o feƴƴirno bi jama'atin, jama yataramawna. Ko ɗum woni hiɓe haynondira mo. Wajada, o tawi jalisun, jooɗiiɗo goo, ba'idan, mo woɗɗiti, anhum, e ga yimɓe ɓen. Fataqaddama ilayhi, o ari haa o tawi on woɗɗitiiɗo. Wa arada, o faalaani, yukallimahu, nde o yewtata o mo tawi no jooɗii weddi feere. Fa qala lahu, o innani mo, dhikrullahi, ko jantagol innde Allah nden, ashha, ɓuri lollude. Qala, wi, anta wahdaka? Fa qala lahu, arɗo on wi'ani mo tawi no jooɗi on, dhikrullahi ashha. ko jantagol inde Allah nden ɓuri welde, ɓuri lollude. E tawaɗo on kam wi'u ɗum, "A, min ɗo ko joɗɗini langa ko ɓay ko jantagol inde Allah nden, mi ɓura lokkede, ko ɗum mi ɓura faalede." Qala, o yayni noon, "E, an tawata ka an noon ko an tun jooɗoto ka sera ga janto inde Allah?" Fa qala, oya jaabi mo, "O e na min to woni gaade, ma'i rabbi, joomi an no wondi an ɗo, wa malakaya, e malaikaɓe an ɗiɗo aynoɓe lamɓe." Allahu akbar. Andi o ɗo ka woni ɗon, o jaɓa safe kanko to wonɗo, mo jaɓi ko kanko Allah wonɗon. Jaɓuɗo noon ko kañum e Allah jooɗodi ma, waalodi ma, darodi. Est-ce que o waɗay bone ɗon? Est-ce que o ronkay wadde moƴƴere ɗon? Al jawabu la. Ko wonde o oye. Wa qala lahu, wiyani mo, "Man sabaqa haula'i?" Ko mbo woni adiɗo e ɓeɗo, mi mana ɓeɗo mutuɓe hino jokki fi aduna, ko mbo e ɓeɗo woni ko adi? Fa qala, on weddiɗo jaabi, "Man ghafara Allah lahu," ko mo Allah yaafi wo, aray ko on adi. Qala, o inni mo, "Ayna tariqu, kon to no woni laawol rewetengo ngo ha Allah yaafo?" Fa ashara, o sappina hawa sama e hella ka sama, wa qama, o immi, wa masha, o yehi. Sadisan, jeega bunnu, wa hukiya fil lama anna Zalikha, on nene Zalikha, ɓe ngo Annabi Yusufa. Andi Annabi Yusufa jombu no ogoy, yiltite ndaron ka tafsir, e mo firuɗen on, on yiyay ton qissa on. Lamma khalat bi Yusufa alayhi salam, tuma nde, o wedduduno e Annabi Yusufa, qamat, o immi, fa ghattat, o suddi, wajha sanamin laha, yeeso sanamu makko kun. Amun, ko non sanamu ko wiyete. Fa qala Yusuf alayhi salam, Annabi Yusufa maaki, "Jon non, malaki, kon ɗum nangu ma an? Atastahina, e a hersay, min muraqabati, immorde ƴewtagol, immorde wattugol yiili e ma, jimadin, hunde fendinde, nde yi'ata, nanata, wala astahi, ta min kam mi hersata, min muraqabati malaki, immorde ƴewtande oɗo lanɗo aljabbari wawɗo kala hunde, mi watta ɗum." Wa anshada ba'du min, yoga e maɓɓe no yimi ɗo, "Idha ma khalawta dahra yawman fala taqul." So tawi woni a weddike e nder jamanu maɗa ngun fo, hayso ko ñallal, wota a wi'u, "Khalawtu, wonde mi weddike." Walakin so koni qul, wi'u, "Alayya raqibun, miɗo wondi ɗo e ƴewtiɗo lam, miɗo wondi ɗo e okkipiɗo lam, e wattuɗo yiile am." Wota a wi'u, "Miɗo weddi nini." Wi'u ɗa wondi e puttiniɓe ma, wattuɓe yiile ma. Wala tasabanna, la ta sikko Allah, e yaghfalu sa'atan, o wedditoto yeru sa'i goto. Wala annama tukfi, wona kadi wonde ko suuɗi ala e dow muɗum, e yaghibu, wala annama tukfi, ala kadi wonde kon ko suuɗi alayhi e dow makko kanko Allah,